Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bandiraɓe on kofnama gelanama hayruji ɗuɗɗi laaroɓe vidéoji amin heydi YouTube mo moɗon biyeteɗo fasaha andiraɗo be Abdulkadir Abubakar iga lesdi Mokoro. Inchallah mi warata non be vidéowol kesol dow ko larani WhatsApp. Bandiraɓe meɗen ɗuɗɓe ɗo sinka WhatsApp, ɗo hebbina be mémoire téléphone. Bandiraɓe ɗuɗɓe ɗo sinka ɗo majum. mi waɗi vidéo man waɗi nde ɗiɗi ha ɓawa, amma yimɓe pamay vidéo majum ngam vidéo man ɗo jilli be vidéoji goɗɗi, kanjum mi yiɗi mara vidéo man ɗo man feere muɗum ngam hollugo bandiraɓe ɓe kewa ɓe nafitoro be vidéo majum. amma hidde koye nasta nder vidéo to ala taka keso ha chaine amin je Fasaha TV, ko bo hande on a fuɗɗi larugo vidéoji amin, ko bo neɓe on lara vidéoji amin amma heɓaya aboni, hami hokke minti ɗiɗi hidde ko a yaha a abona. ta abona ɓiɗana vidéo man like a partage ana sobiraɓe maɗa hidde ko majum ɓe jaha en loro. ɓawo ta yahi a abone a timmini bandiraɓe, ɗo on vidéo majum. ha yeeso ɗo mi accita on be vidéo non dara maranan on deidei lekki WhatsApp. ko da on laari photo ha WhatsApp usin hebbinanta on téléphone moɗon, malla bo laari vidéo ha WhatsApp téléphone moɗon hewata, ko bo audio on fotti be muɗum ha nder on télécharge ma ɗon joɗi tan, amma ɓesdanta on mémoire téléphone moɗon, nasatama nder téléphone moɗon sakoma ha on wiya hunde ɗo nayinde majum on wiya wayi WhatsApp hebbini on téléphone noyne ba lekki majum waɗama daga hande inchallah. to ni a andi aɗo hutinira be WhatsApp, ɗoɗo ɗum vidéo maɗa bandam. kala laatiɗo kutiniranɗo be WhatsApp fu vidéo ɗo jeymako o habdo lara vidéo ni ga fuɗɗam ha ragare. ngam majum en nasta jandara vidéo majum no haɓɓi laatorago be ɗo miɗo en assalamu aleykum warahmatullah. siwte jam satten foti ha ragare vidéo ma banani. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. bandiraɓe on kofnama gelanama hayruji ɗuɗɗi laatiɗi ɗi duniya be alahira. dede bano mbiɗen ha fuɗɗam vidéo on en waɗi dow larani dow vidéo on ɗon larani kala laatiɗo kutiniranno be WhatsApp pat ɗo ɗum vidéo muɗum. ngam majum o habdo de to lara vidéo ni ka fuɗɗam ha ragare inchallah. ɗuɗɓe ɗo sinka téléphone jaɓɓe ɗo kewa be huwugo WhatsApp. to kadi mi yiɗi mi holla on laabi ɗi on tokkoto ha waɗa ko da on télécharge kujegal WhatsApp ma laato téléphone moɗon hewai ngam sali dalila WhatsApp, sai dai ngel hewira ngam dalila goɗɗum feere. ngam majum en nasta nder WhatsApp meɗen banani. ta nasti nder WhatsApp maɗa banani bandam waddante banni a yiyan nda toɓɓe tati hedi dow gal dow ɗo, a wara iya ha toɓɓe tati man ɗo. ta yi ha toɓɓe tati ɗo a wara nasta paramétre, ta nasti paramétre sai a wara ko premier ko a artata nastugo ni a wara nasta nda haɗɗo ha chat ɗo ɗo je alama ba message ɗo. ta nasti ha ton a jippo a wara be hakkilo a wara ha les nda ɗo ɗo on yi media visibility ɗo ɗo on tangel ɗo activation désactive ɗo majum ayi nda ɗum en désactive. kala ko ɗo man ɗo nafudan kala ko yerɓan magal WhatsApp pat to a télécharge haɗa nder WhatsApp maɗa tan nasata nder téléphone maɗa ha maji a sinkata a wiya wai téléphone maɗa hewi. amma to ngel ɗo active banni kala ko a télécharge ngal WhatsApp pat nastan nder téléphone maɗa. to masalan nda en désactive ngel, to ni ɗon nda bana ha ɗo na WhatsApp man en lora ha WhatsApp meɗen nane en lora ɓawo. to en lori ɓawo masalan nda en lara bana group ɗo, masalan en lara ko bana photo ko vidéo. to nda ɗo bana wi goɗɗo ɗo ɗum vidéo ham usta volume ngam ta ɗum dama en. nda vidéo ɗo masalan nda vidéo ɗo huwa, to en télécharge ɗo amma nasata ha téléphone meɗen sai to en wari to en yiɗi nasta ɗo sai en extira vidéo man be hoore meɗen ha téléphone meɗen. ne a watta an extira vidéo majum ɗo nda haɗɗo hedi dow to a yiyan toɓɓe tati ha vidéo majum, nda toɓɓe tati ha dow haɗɗo, nda toɓɓe tati on sai a ina. to a ini dow ton a yiyan nda save haɗɗo alama télécharge go vidéo majum. to a ini hatton ni ɗo kan c'est bon vidéo nasta téléphone maɗa. amma so na to an waɗi banni vidéo nastata téléphone maɗa. to photo bo bana ni majum audio kam kanjum kam lawol man wala. to télécharge ma ɗo haadi nder WhatsApp man tan banni
wala nastugo ha nder telephone mara sako yayi bustanoma babal. To ɗiɗaɓol fahin ta wari a nasti ha toɓɓe tati haɗɗo fahin an lora a nasta haɗɗo majum ɗo. To a nasti a wara a nasta nda parametre, to a nasti parametre a hosa a jippo a wara nda ha storage and data ɗo a wara a nasta ha ton. To a nasti ha ton sai a jippo a wara nda ha ɗo. To a nasti ha ton ayi nda photo, to a yerɓi photo ni automatic to a yerɓi to telecharge ɗon nasta telephone mara automatic. To a yiɗi a désactiva ko a yerɓi photo ma ko a maɓɓiti ma nastata telephone mara sai to an a wari a maɓɓiti photo majum. To audio bo nda ɗum bana ni, video ma bana ni, document ma bana ni. To a yerɓi ni to timmi to a rokkonitini automatic photo an ɗo telecharge be hore muɗum ko bo video ko bo audio majum nasta telephone mara. Amma kadi en wala haje en acca photo tan bana ni. Ha latiɓe ɓen ɓe gi mala haje telephone ɓe hewa. So na non bo a wara a désactiva photo ma wala haje nasta nder telephone mara. Ɗo on sai a wara a iya okay. Amma min kam mi mari haje photo kala photo je wari pat nasta telephone am ngam man mi accan ɗo active. Ɗo on laabi majum bandiraɓe, mi tammi on paami. To woli ƴamol moɗon bo miɗon reni on hedi les commentaire kala ƴamol je on mari haje ko bo video je on giɗi min waɗana on fu on ƴama hedi les commentaire inchallah. On kofnama on gelanama hairuji ɗuɗɗi mo moɗon biyeteɗo Abdulkadir Abubakar. Sai to en fotti ha video je yeso inchallah.